hoore makko o huuɗi hoore makko tawno ñeño garawo e dimo o e pullo o so tawi ko bambaɗo so tawi ko mabo suur paare so tawi ko gawlo so tawi ko sakke baylo ma ko labbo laano o yiɗi ko so mo ara so yettima yo taw mo arata o ene jogii ha heewi ene sellira ene welti ene wawi rokkude ɗum noon hasono moƴƴe makko ɓuri moƴƴude koye mo ari o wona dokkal bonnata jawdi en jetti hooreɓe men fuɗɗaniɓen fermɓe lawol e ndew goto min fof jibina koye pulagu kono holno mbiyen dentu mbaɗen fedde janggen ɗemgal men miden ɗemgal men kono ñejji tan ɗo koye gay Amadou Malick gay Amadou Malick wiye Djiby Sall docteur Oumar Baro Dabbe Dane Maayo Yaltoro Diallo Tidiane Anne Mamadou Samba Diop Murtudo Saydou Kane Moustapha Booli Dimata e hande Baba Mamadou Alassane nan ɗo jooɗi jettina Allah hande Ibrahima Oumar Kane nan ɗo jooɗi jettina Allah eɗen towno ɗo hene jallare hen bandiraɓe maayo waɗi ndiyam no yimɓe mbiyanno ni ma jafuron noon bandiraɗo debbo mo jasani wasani mo tikkata o jontaɗo o moƴƴo o gandaɗo gila seyyen wuuro mawɗo ha wuuro mawɗo kaƴen toɓerege jenga dira jibinaɗo seyyen wuuro mawɗo neehi wuuro mawɗo resa kadi wuuro mawɗo mo wona desdaɗo o ko desaɗo sillo alhaji Mamadou Harouna e Boubacar Harouna alhaji Mamadou Harouna jibini sillo Boubacar Harouna jibini Adam Boubacar weltare makko e mawnude e kikiɗe o Hamadi Fati Cillani Mbodj mo Pete Boye Mbayla e Daoudou Dieye mbo Jarangel 4 € e juuɗe moɗon sillo alhaji sillo Coumba Ali Dia Pullo Jeeri ɓage mbewlo mbaƴo mbammin egga tillo taniraɓe jagga Hammed Jam Koyli Hammed taniraɓe bodowal mako ma jayi taniraɓe Dia Ogo Malik battano lamɗo fulɓe lamɗo battidiɗo fulɓe Dia Ogo Malik sillo alhaji e Adam Boubacar sillo alhaji Mamadou Harouna sillo banum gorko Adam Boubacar Harouna banum gorko Adama alhaji banum gorko Sambel alhaji banum gorko Mamadou manda ko ono wiyete Harouna Boubacar banum gorko Mamadou Boubacar barinu banum gorko kadi Abdoul Boubacar banum gorko Alassane manda ko Seyni Yeren bandiraɓe tedduɓe o salmini on ko ɓiɗɗo debbo parnorɗo ko ɓiɗɗo debbo jontaɗo komin kalas komin woni gawlo mabɓe sa yiiɗi mbiya gawlo fulɓe ko pullo min woni pullo kono koɓe gawlo mabɓe ko woni ɗum ko tonguitede ɗemgal ene haade e nder nokkuji goɗɗi min jiyani tana min jiyani ko nafni min jiyani ko hulɓini min jiyani gandanɗa hoore ma ko boni min jii ko ñamde e yarde e weltare e dokkal koko wowti kila wuuro mawɗo taƴen toɓereɓe tew sillo alaji 50 € e juuɗe moɗo labbo Demba Padel Gallo to wuuro mawɗo kaƴel toɓerege jenga dira wuuro artaɓe Jallil Jeeri kaldo e moɗon o ko kawmum Adama Boubacar Dia Adama Boubacar Harouna to wuuro mawɗo kaƴel toɓerege jenga dira hande kotti seyyen wuuro mawɗo kaldo e moɗon o ko kawmum Adama Kadiata Demba Jeewo on woni joom radio dinguiral fulɓe wuuro mawɗo kaƴel toɓerege jenga dira heccaka hanki daɗaka hande alhamdoulillahi so Adama Boubacar yaltiɗo henne nde kam so baba arti hande tawi dono dañama so baba arti e gendi tawi dono dañama Adama Boubacar so darima darde darodima e sehilaɓe e bandiraɓe e musidɓe ha tolnima ɗo ha ari ɗo yo Allah jokku moƴƴere bandiraɓam tedduɓe on calminama on beltanama garɗo e moɗon
emo arani fulɓe heddiɓe fof jettama jarnama nde wonno kala ko wona yidde ko yidde ɓuuri ɗum kala mo Allah addi ɗum ɗo ko yidde leñol ngol e yidde baɗɗo ngal ɗo gollal haala ka yaada e golle nde wonno haala nanete golle jiyete haala mbimi nanete kono golle kayen jiyete so tawi fulɓe dañi wadde hono ndani haalaluji gila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho min ko mbawmi ko teskade ceerno Mamadou Alassane Ba bindi pular nani mi wino yon mbimo bindi pular Allah waɗi nde waɗata présentation hoore makko nde o addori hen ɗum ɗon bandiraɓe tedduɓe kawtal janggoɓe pular fuɗɗorino a 1981 wuro no wiye Bordeaux galle oɗo Saydou Sey min nden tawi mi natani leydi France nde gari mi jokkimi hen ina yaha ha wonti hande capital pulagu windere bandiraɓe tedduɓe fulɓe keewi haala kono golle ɗe jahani holko haɗi golle ɗe yaade haɗi ɗe golle ɗe yaade ko jeymi o mbimi o ko jeyɗa ko ma rewe ko kalɗa ko ma jaaɓe ɗum waɗi woyɓe ɓooyi haalde ha Allah nawi ɗumen won jontiri garoyori yeeso no wawi tawaɓe tawetake desa kadi ɓe tawaka yero Doro Diallo en Mamadou Ndiaye en Tidiane An en Jiggo Tafsir en etc ɓe mbayno leydi ɓe kuuɓata e ɓiɓɓe fuɗɗunoɓe ɗum ɗo murtude Diop Mamadou Samba Diop yeddittaki ha joni fulɓe ina goni e erango ha joni koye erango tan gonɗen toujours bandiraɓam tedduɓe sen galama mbiyen ɗum ɗo ko neɗɗo goto fuɗɗi ɗum holto ƴoogi miijo ngo en ganda goɗɗo o nani woni katante leñol o haali kanko to ƴogno miijo makko o ƴogno miijo makko koye goto e bindande Tidiani Elimane Sambarka di Tidiani An katante leñol ganduɗo leñol bittuɗo wawi haalani yimɓe keeɗi o wi enen fulɓe ɓe wonɓe ɗo tan e ɓaale Dakaru ɓe no wino nani ni goto fof so waɗi bunnogas ma en dañ ɗo téléji jeeɗiɗi ma en dañ ɗo radio ji naggam ndeke kanko ƴoogi toon haw waɗi radio Dendal Agnam yeroyade oɗo Adam Boucar Dia kamne majjaka ko jaabiɗo Tidiani An wonno ko jewtidiɗo Tidiani An wonno ko kaldiɗo Tidiani An wonno e woɗɓe ha Allah waɗi haala ka heewani golle ɗe pamɗani bandiraɓe tedduɓe radio dingiral fulɓe weltini en hande enen foof en beltima enen foof en jii haala e gollal ndeke yo haalaji ɗi goppe golle ɗe ƴette to banggue tabital pulaw ko tabital windere ina ɓafa taw koye haala taw woni koye erangu woni erangu ngo yo waɗi golle so waɗama golle on saaha nden yimɓe ɗum linta woodi kalɗo nane nde kawtal woodi nde hade muɗum waylade woodi cosɗo fedde fedde nde kadi ɓamtata ko pular fedde nde haalata ko pular somi yejjitani riña amen mango walla ko boto amen mango bannoɗo orleya dendagal cate kawtal gonnoɓe ɗo e leydi France fodde 17 kawtal catal kawtal ina tawano mbimi on nden mbimi hande o tabital pulagu kala wa fedde wonde wawde dillude aduna he yo faati tabital pulagu rento wona gotal tabital won to peggel gongel ɓamtoɓel pular sawdi gandon tabital pulagu yata par ce que koko fuɗɗino koye 1990 Mamadou Alassane Ba winomi ko oto ƴeewe min kaalowo oto ƴeewe fitinamo keɗoɗe ko kalani ko nden fedde ne sosa baɗonam wonde fitinanke wi ndeɗo fedde looji ndeɗo ɗum woni pelle goɗɗe jibina ha wayno leydi woni tummu nder rawandu
ɓinguel fof jibina yaari banggue muɗum ɗum noon tabital pulaku yo eero yimɓeɓe fof ndendita gonta catal gotal gonta konngol gotol golle ɗe gona goote beele si en mbaɗi hunde ne wona gootu tawi wonto peggel gonguel woni cawniguel en jaata hay nokku ɗum noon ummoɗen e ɗum ɗon bandiraɓe tedduɓe eɗen ñaago Allah noon nde Allah nawrata en yeeso enen fof Allah hokka en nanodiral e dow kadi ɗum ɗo enen fof nanodiren funnague hirnague rewo e worɓe dow e less bandiraɓe tedduɓe so tawi koko haalano ɗo nane seeɗa e politique aji eɗen gandi politique aji Afrique mi yiiɗa wadde particulier comme somi haalima on paam to neɗɗo forcé de yo haal ɗemgal jananam yo neɗɗo forcé yo haal ɗemgal jananam neɗɗo forcé lamɗo forcement ya haal ɗemgal jananam lamɗo forcement gandanɗa hoore ma ya haal ɗemgal jananam beele janggo e jaam on ɗon lamɗo no daro walludema e ɓamtude ɗemgal ma tawa ko toon jeeya koto jeeyɗa ɗo gendi baba ɗo tawa ko ɗon jeeyɗa ɗo jeeya beele omo walluma janggo no ɓamtirɗa ngal ɗon ɗemgal wiyeede fichier janggue ɗemgal gotal tan gandanɗa hoore ma ko nden yimɓe mbaɗa développement wona gonga en mbas liggade en mbasɗen wadde développement bandiraɓe tedduɓe ɗemgal pular ko manggal e nder leydi he e nder aduna o foof nane on kaali ɗo henene ko ɓuuri ko lattude nogas goho leydi wimamin wiye hen Mamadou Alassane Ba haali ɗo nane ɗemɗe aduna ɗe noɗi foti ɗemgal pular ko nogas jeego ɓiwal leydi aduna ɗe leydi ɗe lima goho hano nogas jeegom ɗon ɗemgal pular hawri keddiɗe ɗe goni caggal muɗum o mona jooɗi ko gaɗo namnoɗemo nogas jeego ɓiwa woni ɗemgal pular e nder ɗemɗe windere ɗe Allah no wawi noon tawde goni million kono enen kam goho ɗiɗi ha nogas jeegom ko ɗon jarte ɗon tolli ɗe bandiraɓe tedduɓe weltini ko yiya ko holliri mbatten haqqillaji e koye meɗen tinnuɗen e gandonne kadi wonko fiɗata Sénégal ɗum fiɗata Mauritanie fiɗata Mali fiɗata banggueji goɗɗi hay so en mbaɗani feere jaaruɗen yeeso jottoyen ndemaji men e gaynaka men fofo ɓamtuɗen mbaɗɗen koye meɗen gonɗen elle heege wiyangue e nder Facebook ngege wona gonga yaltinama waɗama e dinguire he fof yimɓe jiiri guiti mumen keɓirima noppi mumen koko winda yimɓe ne jiiri guiti mumen ko ɗon uddiranmi eɗen gandi enen fof fulɓe walla enen fof wiyoɓe mbimi wimani e jamanu hanki o eɗen joguino ñamdeji laabi joyi nder ñalawma goto ɗum natti han gosi subat kacitari beetawe laccire keddam walla laccire haako walla laccire liɗɗi bottari kodde kijiɗe ne juulɗa takkusan faade juulal futuro e hirani jemma ne juulɗa jeeɗe laabi joyi hande ko laabi ɗiɗi woodi wittoji kolliri malheureusement malgré eɗen keyi e kadi région ngaji nayyi wiya e nder Sénégal particulier Sénégal région ngaji nayyi ɓuuri heydude kadi tawama région ngaji ɗiɗi région ngaji fulɓe ɗum nane wastab oɗon fof mi weddoraki ɗum ni tan komi jiiɗo komi nanɗo komi kaldat ɗum komi jiɓɓidat ɗum ha no feewi bandiraɓe tedduɓe gacce ne mbaɗi banggueji fof so wiyama heege wiye ko fulɓe so wiyama janggani wiye ko fulɓe so wiyama ɗemgal mumen yarani yeeso wiye ko kamen ala ko joguiɗen ala ko radio fulɓe woodi timmugo walla télévision hande fulɓe ko fonno waɗede ko jaydeji meɗen eɓɓuno Tidiane Elimane Sane Barka hay soko hande komi tintino mbaɗa wawno addude document ji mabɓe Mamadou Alassane en humpiti ɗum mbaɗanoɗi ha peewi radio mango ngo fonno wonde ko radio wonata ko Dakar Sénégal etc radio waɗeɗa haɗi gona nayyi heddo gan bindere nde ne yaara seeɗa seeɗa ɗum ɗon waɗi jottude guilñan Tidiane naati leydi fande 4 hande bandiraɓe tedduɓe yo Allah nawren yeeso yo Allah ɓamten en beltima ɗum ɗo kadi yo Allah jokkanen moƴƴere ha ɓuura ɗo kadi yawtire yeeso kanko Adama Boubacar Dia yo Allah sembinmo yo Allah ɓamtumo yo Allah hokkumo ɓesgu moƴƴu ya barke Allah no yiɗiri pulago ni o daranori pulago ni yo Allah daranono moƴƴe ji fof moƴƴere aduna e laakara bandiraɓe tedduɓe ma jafoɗon haala heewi no wawi taw fewani a jarama baba Adama Hamad Diallo mataw joni o paaɗen koye nalankoɓe walla mbiyen wambaɓe saabu on majjano hanki so tawi yontaɓe walla guila e lamɓe
ko kamɓe tigi dusanno ɗumen e jonɗeji mumen walla e kala ɗon jahanno wadde bisimilla maɓɓe kamɓene ɓe gadda hen ballal maɓɓe saabu ko hen ɓe jeeya ko wona ɗum ko bandiraɓe eɗen yetta musidɗo men Boubou Dicko noon ko toon to leydi men Mali o jeeya e tinnare maɓɓe saabu ko ɓoyani ko ma won joni hedde lewru fodde guure maɓɓe nogas walla pawɗe ɓe ndenti kamɓe fof ɓe kawri yoɓe gon e tabital pulagu international ɗum noon ina gasa so tawi guure goɗɗe yaltini ko wayni fodde guure nogas e joyi walla jeegom rendude subaka goto gonen tabital pulagu ɗum noon ko kanko Boubou Dicko o jeeyaka toon to leydi Mali mataw ko diwan konna ɓe jeeya so tawi ɓe juumani ɗum noon Boubou Dicko dental fulɓe kala beltanima diwan moon Allah jarama on jarama yo gane yoɓɓon moƴƴere mataw en ɓoyata walla mbiyen ko joni joni paaɗen koye bawɗo ɓen bambaɗo Hamady Paty Kilani Mbocci mbo yoga e moɗon nanata walla gandi ko gonga ma en gar joni e ceerno Daouda Dieye mawo ar hen kankone saabu wonko fuɗɗino yewtude laaɓi en tan wona tan wambaɓe meeɓe ala koɓe joom ganden kadi so tawi ko ɗinɗon fannuji bandiraɓe en gari en ha ɗo radio dingiral fulɓe na yetta dendagal bandiraɓe arnoɓe tawtorede ndeɗo ñalade walla ndeɗo hirde wonde siftinde on tan radio dingiral fulɓe ina jogui eɓɓo saabu en kaaliɗo ko fati e ko wiyete naɓɓoka no ceernajo o wiiri ni mataw ko télévision noon radio dingiral fulɓe no siftina moon waɗi eɓɓoje muɗum kala kono koto yaadude hen hande o huɓɓindima nena waɗi e kayitaji mum ene tongi fofo ɗum noon firti mataw fadda hen tan ko ngaalu noon en majjani mataw fulɓe ko gonga ko joom jawɗele en soko tan ha hande wonkoɓe keddana to banggue yarlitare wadde gueɗe mabɓe ko faati e ko mbaylani gardi joni ɗi beele noon ko wasde ɗum joganade gandal walla ko hulde ɗum nde won noon woto pelen kadi fulɓe ha ɓuura saabu fulɓe so tawi ɗemgal men ari ɗo ha joni ko tigui ko tinnare fulɓe saabu hay laamu gotu daraki walli fulɓe ko fulɓe tan balli koyemen ene jangga ɗemgal mumen ene mbaɗa dente mumen ha jotti ɓe jottiɗo ɗum noon wadde mataw firti ko so tawi eɗen peela koye men woto pelore nde wafoy no fewi ɗum noon mataw siftinɗon radio dingiral fulɓe wonɗon eɓɓo waɗama ha gasi andama koppareje poɗɗe wadde télévision toon to leydi men tawi ko banggue Sénégal to heddi noon ko wonko fuɗɗa hen waɗede ina gasa ko fulɓe mbiyata ko so tawi rottama ma juuɗe jane hen so gueno jaabima en jetti dendagal bandiraɓeɓe kala mataw en kettoto gaaci ko gonga noon gonɗen koye ñamde kono gaccanon men hakke mataw bambaɗo bisimilla ma min dokkuma konngol ɓoyatama joguiɗo programme radio dingiral fulɓe woni Souleymani Mamadou Sada mi gasa maw ar kankone wonko ɓeydata hen ko fati e programme radio dingiral fulɓe ko mbelari hamdalari hamdama ɓuurigi ɓordama tankeje ha baɗa ala ko ha balɗe woodi so dima dañi a ɗi so wasi a yima ɗo mbiɗa fulde marata fugade jote marata limaw jabaragal hatta mayde mbaɗi hatta mayde korsa hatta mayde yiɗede hatta mayde gandal hatta mayde jawɗi hatta mayde fulde Allah e dina Allah hatta mayde Allah hokkatan wat so dentinmi ko tettowo waɗi waɗi jibini haali aduna golle ɗe tan ala ko waɗi ala ko haalata ala ko haalante haala ka tan wattinto fiyantinoɓe ɗiɗo kolli holtoɓe goni noon bandiraɓe fulɓe eɗen kaani yettude Allah no feewi leñol ngol tiiɗi gila hanki leñol ngol heeɓi lasdi mawɗo gila hanki yimɓe yiɓɓe koyeɓe gila hanki yimɓe tinaɓe gila hanki wawɓe hunde gila hanki hulaɓe gila hanki hersaɓe gila hanki andaɓe gila hanki
ɗo ko hampadejo hammadi yelli paade kikiriwal kakerewal kakatogal kake janen pullo bonno koyle fina koɗo sali fana alsara ɓeɗo fof ko fulɓe mollide fe tekkunaji umari sawa donne gel sulɓe soybela guelel jomene jalal fewji bande maladi jaabi fewjana bande maladi jaabi o mona bande e biiri bande jiiɗa gara gaña gara ɓe dasna gara dasa gara duɗe durtoɓe nebbe ƴogoɓe janale durtoɓe kaali siɗiyama goño yama yarnama jimaw wuro ngo e demba sarde e demba tokara demba mamoudou demba o mollide wiye bande gara iɗen heddi o yaltani ha e ñalawma hannde eɗen kaala haala makko ɗo juɗɗen ɗo jooɗi bandiraɓe fulɓe Hamady Fall Thillani salmini on en jetti docteur Mamadou Alassane Ba en jaarimo no feewi deke sen kaali hampadejo Hammady Yelli Paten ha e ñalawma hannde duuɓi ujunnaje ko maayi kamɓe ɓe noddi jonɗe ɓe darde ɓe nder noon e kamɓe ɓe darima nden darde woto Allah yawno soɓe jiyaka janggo kamɓe ne ma nandiro ko oɗo histoire joɗen tan en kaala hampadejo en kaala haala mbaɗɗo ɗo tijani ko wi ko ligel wona haajide gollal kala ni ko golli gollal gañoma e guiɗoma fof ma haal docteur Mamadou Alassane Ba min mbima a jarama no feewi yo Allah junno balɗe moƴƴina battan ɗe oɗon tiine leñol he ha joni kadi amin ñagono balle juutɓe kadi duusoɓe leñol ngol ko juuti min Hamady Fall Thillani kadi sa yi mbiɗa jooɗi ɗo hannde mbiɗa welti weltade ene mawɗen feewi somi ƴeewi radio sénégal AC wonko assemblée ngo somi ƴeewi biteɗo Samba Thiam nde fuɗɗi toon haalde Pulaar Samba Thiam nde fuɗɗi jooɗade radio sénégal mo haala Pulaar haw yetti o ngabbini Tidiane an ha naati radio ngo hago ari hannde togo ari ɗo nden no radio wayi sadde haalde ni ene wayi sadde andude ni ene wayi sadde hebde ni e hujjaji men no jooɗirino hen on saha ni Allah waɗi jam en gari ɗo e leydi fof hannde mi garɗen ɗo hannde to garɗen fof eɗen jaadori e radio so jaaɗo fof eɗen keɗo radio meɗen inde meɗen en jetti Allah en jetti Dia Adda Boubacara en joɗanoma yen hokkum balɗe juuɗe battan mabɓe taw ko jamareɓe haalaten ɓeɗo ko andi wiyama ko dokko woni jowo koɗo dogo ndindi feere jawdi tan woni katantagal mbaɗa jawdi ma kaaliɗa walla mbaɗa wonkima soode kaaliɗa pour ɗum tan mbaɗi Dia Adda Boubacara o yente jamareɓe hankiɓe kaaleten ɓe ɓemin kaalata ɓe o tampani leñol ngol o waɗi ñalande kadi ne majjata o tinnima noon wowa ko makko e yarador Mamadou Paari Diary e yidde makko yarador Mamadou Paari Diary omo yiɗi ɗum omo woni ɗum ñalade sehil omo heeɗo ko haalata ko min Hamady Fall Thillani yarador ko sehilam no feewi ko neɗɗo o ɓoydini taari fulɓe pinal mum ko min e Amadou Samba Bakar Thiam walla Siré Demba Dor yalla ɗum waɗ ɗum ko minen koɗanannoɓe e radio sénégal minen dusannoɓe bandiraɓe fulɓe en jetti Allah no feewi radio Ligguiral rendini ko rendino hannde ko bandiraɓe yinnoɓe yiidude ne jiidiriɗo hannde bandiraɓe nondirannoɓe jiidiriɗo hannde yinnoɓe yiidude jiidiraɗe jiidiriɗo hannde wonko haalaɗo hannde ko nafoore nde yejjittaɓe en jetti oɗo sababu no feewi ɗum noon eɗen mbiya pelle ɗe kadi yoɓe tinno wonɓe radio yiɓe kadi yoɓe tinno ɓe mbi so jogema yo joge hoƴe yo joge noon hoƴe guila jogue ma yaani ɓeɗo minen ɓe yerdoɗen Tidiane amen Mamadou Samba Diop ɓe duusi leñol ngol ari ha ɗo ari ha e moɗon hannde kono noon ko yerodore min arima konngol gotol o wi won tawnoɗo mawɗo gotol lora tamaromi omo yaare duuɓi capanɗe jeetati omo yaare duuɓi capanɗe jeetati cukalel ngel jalimo o wima ko jalata o wi an jaaɗo duuɓi capanɗe jeetati tamaromi nde jibinta ha ɓenda aɗa ñama kin tamaromi o wi ala mi ñamata kin tamaromi tamaromi ñamannoɓe ɗe won awnoɓe ɗe dake enen awoɓe ɗe joni ɗe ene jogui ñamon ɗum yeeso inchallah so Allah jaɓi ɗum noon tiroɗen gawen awde moƴƴiri arat mum nan yeeso leñol ngol hankkadi waɗi jikki leñol ngol yo faam anduɓe to Allah ne hokki en ha heewi to anduɓe to Allah ne hokki en ha heewi to jamareɓe to ɗum fof fuɗɗe ɗum hen ɗum waɗe ɗum hen dake bandiraɓe sehilaɓe heddino ko ni batten wadde ni ndendiren ni kaldiren ni guitodiren ni tewjen ɗeɗo peeje gadden mawɓe anduɓe men dokka en hakkillaji kaala kaɗo haala foti haalde naati hakkillaji men sukaɓe tokoɓe daaremi joni ɓe yoɓe ɗon ha tiiɗa ɓe taccintiraji maɓɓe kamɓe joni ko sa amat onon kam on gatta ko ɗum golle muɗum en jetti katam leñol kadi e tinnare muɗum e golle muɗum joɗɗe sen jetti Dia Adda Boubacara noon en jetto Souleymane Mamadou Sada
Souleymane Mamadou Sada amin baba seydi an andane sa mum amanani sehla mum andane fer mum jangi fa fo jangude barke ɓuri neɗɗo yoyi hoore mum illegal muɗum min baba seydi an ni jiɗɗo arade dingiral laaɓi ceer neɗɗo siɗi hunde yo tampan ɗum sa yiɗi hunde yo daña hunde ko jaranma ni jiɗɗo arade dingiral won koko jaranma a darima hen darde tinda waɗi golle tidde jiɗɗa kadi yiɓɓe radio dingiral jiɗɗa hamadi paari cillani golle tiɗɗe gonnaɗɗami e leydi he mbaɗaɗami kadi ko ñalaɗe mawɗe leydi he amin ñaago Allah noon yo lebbin hono ma en yo Allah heɓɓin hono ma en amin ñaago Allah e nalmi yo Allah heɓɓin hono ma en seydi an yimɓe ɓe noon yo paam Souleymane Mamadou Sada kañum o hande bandiraɓe ɗo gonmi hamadi paari cillani min andi to banggue aynaɓe hande enen mbawi foof jawdi to banggue jamanteruji joom kaalisaji enen mbawi foof to banggue ɗanniyankoɓe yaaɓe Congo yaaɓe France enen mbawi foof heddi ko jiidiren ballodiren tan goto foof gata ɓerde mum tinno no jamareɓe ɓe kalanmi ɗo jooɗi ɓe ni ɓeɗo kunno ko gacce ɓeɗo jinno ko ɗeɗo inde keddo ha e ñalawma nabo kalateno ene kaale leñol fof jamanu fof jontuɗo garɗo tawa ene heɗo golle mabɓe enen ne ñaagoɗe mbiɗen ñaagui onon ne yimɓe anduɓe ɓe yimɓe anduɓe yo tinno mballa leñol ngol yimɓe yiɓɓe yaade yeeso ɓe yoɓe mballe koɓe jiiɗi wadde ko ha yetto toɓe jiiɗi ɗo kadi yoni eddi ɓene kadi ɓamta kañumenne jaa ha tuɗen ngol ha tawa ɗeɗo ngol no ɓeydi ɗe ustaki en jetti Cheikh Boubou Dicko gorko jeeyaɗo to e Mali ko gorko pullo moƴƴo kadi ko jiɗɗo radio ngol feewi amin jetta mbono feewi an Baba Dicko neɗɗo noon so yiɗi hunde dañat hunde jaran ɗum so ɗum ɓe ndi eɗen jetta bordonaɓe bandiraɓe fulɓe jooɗiɓe ɗo e les salon ɓe paamon onon fof mbatte hakkillaji e bordonaɓe gande wonko woni bordeaux yimɓe manaɓe mbi so lawol so koyɗe celi paaye lekki wonko woni lekki he so ɓuuɓi iki fofte walla ko weli iki mucce bordonaɓe ko yimɓe yiɗɓe koye men guila hanki on nani seydi ko haali ɗo ko o hoorejo duɗal ko haali ko nde ɓe puɗɗi janngude haɓe jarani ɓe taggi beye mabɓe eɓe gaddi e jiggo tafsir Égypte addu ɗum yo jangginde ɓe mbaɗi beye mabɓe are tour ɓe jiggo tafsir ɗumo toon ara ha mana bordeaux jangginaɓe pulaar ɗum ɗo noon kamɓe so tawi no leñol ngol no alɗuɓe ɓe gaddiri hannde ni soɓe jaɓi wadde hono ɓeɗo bordonaɓe no mbaɗi ni wona télécalante ɗum hannde ko jiɗɗen fof eɗen mbawi goto no wawi wadde hannde télévision enen en gandi ɓen mbiɗa andi ɓen hannde no leydi Sénégal to banggue nayyi e to banggue mana kaali fof heddi ko kaalanen yimɓe yo mballodir yiɗɓe wonde ɓe yo mballe tinni ɓen daɗiɓe ɓe mbaɗi koɓe mbawi ko ɓe gaari e gandal mabɓe kono gandal kadi nawat ɗum ko dañal no bandiraɓe en jetti Cheikh Mourmane naɓe ɓe no feewi en jaariɓe no feewi oɗon mo kucci ɗo woni Mamoudou Dia ko mawɗo mabɓe kadi ko jiɗɗoɓe no feewi kadi ko tampanɗoɓe kadi Hammadi Tokara Mamum Harouna Boubacar Harouna e Baba Seydi Dia en jettimo en jaarimo darde mabɓe e tinnare mabɓe ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe jokken hono ni yo ɗum jaran en ni kala dodduɗo enen fof jihennoto ɗen kala bandiraɗo dariɗo ene noddi ndeɗo hono jonde ɓe gonɗe ha darde ndigal fulɓe hawruɗode mawɗenoje ndigal ɗum noon enen fof daroɗen nden darde coftanen ɗum mbasen amde mbasen kadi abbade yimɓe wiyoɓe ɗum wonata ɗum jarani ɓe jettan kadi Moussa Samba Sow oɗo Moussa Samba Sow ko neɗɗo moƴƴo no feewi kadi ko neɗɗo dariɗo ko neɗɗo tiniɗo noon bandiraɓe sehlaɓe yo Allah hawɗen kadi e ndimo wuuri yo Allah muñana hitande fande kawriten ɗo kadi eɗen mbaɗa wanaɗi hono no mbaɗɗen hannde ni tawa kadi en ɓeydima doole en ɓeydima yiifodirde en ɓeydima famodirde en ɓeydima kadi andude ko yehete ko ɗum noon Daouda Dieye bisimilla ma bettinaɗo bandiraɓe seeɗa en jetti Dia en jetti radio ji garɗo ɗi fof bandiraɓe meɗen haaliyankoɓe radio ji garɗo ɗi fof bisimilla mabɓe en beltinaɓe kamɓe ni yoɓe tino no feewi minenne kadi min ballitta tan min tampi hankkadi min gari haaɗo kono wona duuɓi 40 minen amin cippire hen min gari haaɗo ononne hankkadi min ɗaccidi on kadi tinnoɗe kaɓɓe centre uji ha tiiɗo
musidɗo meɗen Pullo Kanté arno fof en yiiɗi Pullo Kanté wonno ko haalata ko ene laaɓi ko haalata ko kadi ko gandol haaldata enen jetta Allah jetta Pullo Kanté eɗen mbiyama kadi kanko ne yaaɓe gunde banen ene batte koko Pullo Kanté oɗo eyyi Moussa Samba en jetti Bordeaux naɓe noon en gono balɗe juuɗe battan moƴƴe oɗo joni immi ko avion ari ko avion immade Bordeaux ha ɗo arde notade hannde ɗum noon en jettamo eɗen ñaago Bordeaux naɓe yallah gunde balɗe battan yo Allah uddiɗo kadi ko nafata ko jibinama ko fagga ko yallah wat hen barke bisimilla baɓe dey bismillah eyi ɗum noon on keɗima hono bambaɗo ngana mo ganduɗa won tigui ko waɗi kadi o haali ɗo hono ceerno Yero Mamadou Paté Diary omo jeeya walla mbiyen ko kanko tan tinɗen caggal nde Yero rutti walla gila no wuuri o waɗani ɗum ɓoggol hono no yogay jamareɓe hanki mbaɗirtanano ɓoggini kankone o feltini Yero Doro ɓoggol ɗum noon Baba Hammady yo Allah yoɓe moƴƴere nde won noon no heewi wombaɓe kono beela kadi andude fodde nde ina newi ɗum noon kanko kam o andi fodde daraniɗo leñol ko foti waɗanede e banggue makko o waɗi ɗum noon mo kala wadde e banggue mo heedi o ko on banggue tan wawi kañumne jinguirde ko siftinde bandiraɓe tan radio dinguiral fulɓe ina eeri walla no udditi damal kala suka joguiɗo gandal saabu ñandeta wonko puɗɗiɗen tongude en mbaddi yawtire suka goto o janggi koko fati informatique walla ko ingénieur informatique radio dinguiral noon ina noddi kala joguiɗo humpita ko fati informatique bisimilla mum yo jokkodir e radio dinguiral on saaha ina jogui doggol saabu jiɗɗen ko janggo e dow jaam kamɓe anduɓe ɓe yoɓe tinnoɓe jokkodira beela ma wot ko nafti si ha tenti e sukaɓe ɓe oɗo suka o jeeya ko to Guinée Conakry o holliri tigui o rokki men inde e yettode e tonggode makko o wiyete ko Moustapha Diallo ko ingénieur informatique ɗo e France woni omo eerimo kala yo tinno jokkodira e radio dinguiral ɓe gostodira miijoji beela gande ɓe jogui ɗe ina mbawa wattede e ɗemgal meɗen ɗum noon mataw ngoɗo erago radio dinguiral fulɓe ne udditi damal kala jokkodirɗen walla kala mon ganduɗo suka walla onon sukaɓe wonɓe ɗo ɓe mo kala mon kala fannu walla matiére mo yaari yo tinno jokkodira e radio dinguiral fulɓe wiya ina andi ko fati e informatique walla ina andi ko fati e culture walla ina andi ko fati e communication walla ina andi ko fati e gueɗe goɗɗe ko électricité ko plomberie muɗum saabu woni gueɗe jiɗɗen wattude koye ɗemgal ngal on saaha ma wot ko nafi saabu ene teska mawɗo wawi ɗum duñde e jangde tan ko tawa ina heeɓa hen no Mamadou Samba Diop wiranno ni ko ninnata lahal muɗum kala nde mawɗo yeehi e nokku so tawi ninnata lahal mum tan o e juuti jogori ko welsindade ɗum noon no gasa on ɗon programme nemata ɗum saabu Souleymani Mamadou Sada ko kanko jogui programme radio dinguiral fulɓe ɗum noon no gasa maw arne kanko e hoore makko ma wot ko jokki hen to no gasa ko kanko uddata hirde nde o haalana mon kala no radio dinguiral fulɓe walla jewtem lelori ɗum noon ko ceerno Souleymani Mamadou Sada jogui ɗum en dokkata hono Baba Saydou Seydi mataw wonko ɓeydata hen ɗum noon ko adi nde bisimilla yimɓe ɓeyduderan ko yimre minen jogui jimo yimmiyanke goto komin koddi won tan yimre nde o yima goto fof a jimi so gari joni goto fof won tan mo haqqi mum ko ɓurata yidde ene waɗi wodre jiɗɗi makko ɗi jinmi no fewi o wi leñol so ɗemgal janggaka leñol ngol wuura abbade yitano ine e tawade mum jeebore kesi jolɗi jooloji ɗiɓe gandanani anduɓe maɓɓe liggine jemma ñalawma keɓata ko naftori o yaakoraɓe majjuɓe bindi ɗemgal jaati no windori
Demba docteur daɗani gayni jangde majji to immori o dokkaɗo ɓural e koyɗol waɗi gonga ɗanni wetore Samba gaynako faami seeɗa ko jangi goo no o teskori ɗemgal ko jawdi leñol no wittira kala yenti ɗemde fof koto Allah jomumen tak en toon gimmoni jeebiɓe jangɓe jaati ɗemgal jaati gande ɓe majjini jangde e golle denar reñol fina howlo andi ɓe pamani daɗaɓe jangde e jawdi keɓata ndimagu no timmini saliɓe jangde ɗengal suudu baba pinani ɓe belsindi ko luɓorede cindori wuude wona sago battani so luɓiɗo teddi luɓɓe heeɓi ngalu bawal wawde no hutori nafaani luɓiɗo wona malu ɓeydi famko no yoolori heddi ko janggen ɗemɗe gendije so jeydi ɓe jiitidi pinal e gandal yuɓɓina golle ndena ko hawrana ɗum ko goto e jiɗɗi makko e wonnoon kadi ɗo yimmi Afrique ndenne kadi no yiɗi kono nombo yimiri ɗum waɗi kono yewtere ni hakkude mama e taniragal aɗa andi neɗɗo ɗo hawri e taniragal mum fof wodat koɓe kaldi cukalel gol hawri e tanum kono o waɗi Afrique woni mama cukalel ngel gaddi yewtere cukalel ngel ono gandanɗen mbiya jippe biide o yano tan ɗumoy jutede ñala at hawri e mama mum woni o wi mama Afrique mama Afrique ko haɗi ga liggede ndiyam saɗani koriɗa heede toɓoji ɗi juura cewle ɓuloje maaje ko belɗe duñoje waame cangli korani koriɗa hebde ɗum ka warima e lumbugol maaje ɓe ñalla e kamɓe kirdana kaaƴe donnine paɗe jaɓɓa e garñe e ladde ma fayne nde holani leɗɗe mama Afrique haɗima hebde mi fotima lamdade te ɗum ko jiimi haɗimi ɗanade kala ɗo jaami ɓe toromi balle e mawɗo jaabi cukalel ko ɗum Samba tanama yi ko haɗimi sembe ko miijade ɓiɗo Afrique janggo ronoɓe hoɗiɓe ngari ɓe taƴi kam terɗe ɓe pecci ɓe mbi hodduɓe potani haalde ɓe ceerdi ɓe mbi ɓen potani haaldede ɓe keliɓe ɗemɗe ɓe jokkiri luɓaɗe wamnoɓe jungue jumna peele koltina gude kolna peeje kolla juuɓe daara nayeɓe ko ɓiɓɓe jogimi mi ala yiɗɓe selli ko gandal addi yurmede ga am liggetake ɗo ala yiɗɓe mawɗo jabaro wi cukalel cukal ngel kadi haal oyi mama a sunima ɓeyda muñde mo dukkaki cuuɗi mi heɓata ƴilɓe mi darima e noddude ɓe ɗanniɓe e kala ɗo ɓe goni ɓe gona golloɓe ɓe kawra ɓe jangga ɓe gona artoɓe Afrique ga men foti liggede saliɓe ɗum kala mbaɗi ko hana wadde to sappo gaynoyi woote nge waali e ladde pullo woodi ko suuɗa ɗon ɗi foti haalede kelen kala keeɗi nde kewen doole ko enen jiidi baaba en ceerani en kawren e juɓɓudi ko hawrana golle cukalel ngel haaldi mawɗo ɓeydi kam o wi ɗum Samba tanam mi wasiyoma jab teskade e kaɗo haala no waɗi he hande ko dannamo dadaki foɓɓata juuɗe ko min ɓuuri handu haɗi en wawde ngam anduɓe Afrique donki wadde ngaluji men kala donki libde walla andina tura kala bonni jikke ɓe gona hoolaɓe e nunɗere golle walla anduɓe waɗi toyi en balle ɓe gona laaɓam ɓen e kala gande ko ndaw ko hawni ha foti haalede ɓuuri mawni e kelli te wawata diwde ko jarama Mamadou Ba Modou Seydi jarama on jiidey on jiiduɗal Bordeaux
assalamu aleykum bandiraɓe radio dingal fulɓe e bandiraɓe fulɓe mi salmini on e dow inde AJT noon ko association des jeunes de Thiemping en France e notirade dow inde Harouna Sadio Ba to Wodabere e Adama Dia kamɓe mbaɗi min invité arde notirade oɗo cérémonie baɗeteɗo kadi emin belti hen no fewi emin ñaagui Allah yo ɗum yaw yesso kadi yo Allah hokkake tawi oɗo saaha mo wuuri kadi eno fof kadi ndenten ɗo en eyyi kadi minen feddamin nde emin ñaagui on kadi ballal par ce que min jogui ko fedde min dendi ɗo ko suwaɓe rewɓe e suwaɓe worɓe fedde nde ko ɗum rendi suwaɓe rewɓe e suwaɓe worɓe ko suwaɓe worɓe jibinaɓe to men to e suwaɓe rewɓe jibinaɓe ɗo e leydi he min dendi min mbaɗi association des jeunes de Thiemping en France eyyi ɗum no bandiraɓe mi salmini on mi juurima on mi neldi on duwaw mboɗo ñaagui on kadi duwaw on jarama merci eyyi oɗo noon no haalno koye e dande Thiemping e guelenodi guila tottaka laaɓi ceerno e amoni algal bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nder Hamad Fane Thilani mbeɗa ñaagui yamirore noon cuɓalla kam so ƴetti hoddu huccite Hamad Fane Thilani ko adiɗo hoɗanede foti ñagade kam ɗum yamirore ɗum noon mbeɗa ñaagui yamirore Daouda Gueye a jarama ka gorko moƴƴo aɗa walli leñol ngol no fewi farasi fo woni anduma kala ɗo kulago rendi aɗa kawa mbaɗa hen fodde ma ha timma Amérique kadi a yeehi toon waɗi fodde ma ha timmi min en kawrima tula soli kala ɗo fulɓe jilli ɗo wi arata fodde timmi yalla julɗo pat maɓɓe mbattanma amin joloma leñol ma yaade e musique ko golli men hanki jaada ñiw men hanki aadaji men hanki ɗum wasa majjude ɗum ɗo son kala pulagu yo pulagu yaade ko tawnaji ko ama sampole bubu ardogal en ko kolli ɗin dokannoɓe nangam ɓe mbeɗata koye mbawa so pullotoɓe rewi caggal muɗum dafi en hettato likkade babal mum doga nersa ɗum noon date pullo fo yo yiito hoore mum e nder hottu e nder ñimɗi jarama Hamad Fane Thilani ɓe mbiya hay mo yiyani fowruɗani ne muuña bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ɓiɗɗo pullo biyo mbimi wimaɓe e mbimi kala ɗo gonɗa mbara hiira e jaam so tawi ko pulago rendini en ɗo ƴeew kala ko ɓowli jaahe ko sam yo Allah waɗen yiɗodirɓe hormonirɓe hoolodirɓe yurmodirɓe hono no mawɓe haalɓe naane ɓe kaalɓe ɓe oɗo professeur Bambaɗo Alassane mboɗo teskiti kanko e karani liñol 1980 yembre ari ɗo e 83 kadi e 90 eɓe uddina duɗal to henne e jeune ville nden Mamadou Samba Diop no wirnori yimɓe kanan leñol yimi yimre weyetede ndaw fayre e Moussa Diop haade hande noon ɓe meeɗani dartade hay saha goto kala ɗo pulago ina mawnine ɓe nodda kamɓe ɓe notono eɓe tawi ɗon ɗo noon min mbiyata yewde fulɓe nder nayyi walla min mbiyata lappinayi ɓurini min tasi guesa tawde ko pulago kalten saabu fulɓe mbi kamɓe mataw rewde e nayyi eɓe gayna ɓurini min ƴurade ɓe waɗa filuji eɓe ndewa e guesa lappinayi ɓurini min tasi guesa ha alkante ko ɗiɗa iwano ƴewano kono weeli ƴewano kono weeli lappinayi ɓurini mi tasi guesa lappinayi ɓurini mi tasi guesa walla haɗi mi asdi ɓullinayi jara haɗi mi rengu rawode bawɗogol woppatagol fajiri mbaynemi pullam guite mbaɗi beeli maɗe billahi mi wati mi woni fullo biyeteɗo Mamadou gorel ba pullo jerejef ɗo ɗoddi pullaki beele hoɗe ɓurga saare tan beele heeɓe garñe wase
wawetake tan wawetake ɗo wawi fof kañum wawi bonnumen komiɗa yiwano ƴewano kono weeli ƴewano kono weeli jiɗɗo reyimo ngu suddat jiɗɗo tummoɓe metoro jiɗɗo aljanna juulat bawɗo ngol o patagol ngol haɗimi asɓulli nayi jara ngol haɗimi rem nguurawode komiɗa yiwano ƴewano kono weeli ƴewano kono weeli jikku tan moƴƴi elle pullo soodi we yoodi elle pullo woji we woji elle pullo rimde wi rimde elle pullo jaamu riɗɗi suse jaamu elle pullo noddi pullo eki beltoɗa pour ko saare pullo ñanta fadɗo ñaago rokka o hulɓine uta ɓagoɓe ɗo ɓallani a jarama dey yo wuur pulago so jatan beele heeɓe garni wase ñam noon ko wiyata bisimillahi ɗum ɗo kadi wona hande fuɗi ƴeew hakkude pulagu e ñeñagu kala punɗomo anda hoore mum so fini subaka o wiya yo Allah dandumo e bone ñeñɓe goto leydi fof yettima haalana yimɓe mum ni miijo tabidal arde ha inde nde femba te ɗum ngala ko woote waɗano hakkude inde kawtal e tabital modi kan oɗa kanko ardi noon nden kanko mbo tawtan on katante leñol wi wonno mawɗo witto kanko wonno hoorejo mbo andi ko seeɗa woote waɗano hakkude inde kawtal e tabital kawtal gagni e ɗo tabital inde tabital gagni e ɗo France e Europe fof no wonno ɗo ni ɓe Afrique kadi to gagni ni inde tabital pulago arde dentagal ko ni jibinira ko fulɓe fof kawri par ce que leyɗele fof kawranno ɗon leydi fof arɓe ɓe witeno so duttima ɓe kalane leydi mon si wattoyi gastiren ɗo duuɓi tati nako ɗin ina hawre ha tabital darore ni ɗum waɗi hande si neɗɗo ɗi miijo mbaɗen dental gongal ngal wona tabital min laadani on nako neɗɗo ganduɗa jiɗɗo kawral fulɓe ni min darde mon ɗo dal walla neɗɗo hande wi afine fenka kadi kono alkule goɗɗo façon de tabita kawtal ñande sota kadi o ko seeɗa leyɗele affaire fof mbindano wonde fulɓe mbaɗi ba kawriye ɗeɗo alkule hankkadi kala bindowo yo windu heɗe Nigéria tan e Mali jabino kawtal nden joɗɗoto nde woni ko ha men tan te leyɗele hammi koɓe jabaɗe ɗeɗa fof hay goto ɓe jabaɗe joni noon joni ha hande alkule nan pengge walla dente goɗɗe na kaale ni ɗum tawna musimino subaka ɗum tawana musimi ha Allah waɗi noon joni kadi en kawri e oɗo ni roɗo radio wadden tan ko yettorde Allah mbawmi tan min ko weltade ko jarde on e duwanade on minen komin ɗaɓɓano ko fof min keeɓi on kadi hade anduɓe natti hen oɗo nani ko haaliɗo ko hono ɓeɗo yo Allah hebbinan en ɗum yo Allah junnu yo Allah moƴƴi ko kaaliɗo kadi affaire en needi ɓiɓɓe nayo mawnimi ɗo hoɗo jibina ha mawna hande miɗo tanni jeeɗiɗo mi goƴat ɗo min goto fof e jiiɗe mum goto fof e kawru goƴaji ɗi ne ceetti wonnen haalluji goo jinnaɓe e keewi e laaji ha affaire o
hani yoɓe ɓe jikkuji no jogorno toon ni ngari ɗa gaddunama jikku goɗɗo wiya ga joni goni Europe jaɓa kala ko waɗi avantage muɗum e rendo Afrique wiya ko ɗum wonata kala ko woni avantage muɗum e rendo Europe wiya daddafi ɗum dan hen wona ɓe foof noon ne waɗi tiniɗe sokala kono nane worɓe ɓe woodi ɓe kajaka ɓiɗɗo si janggi anda si janggoyade anda yahata école anda ko ɓiɗɗo yaari kañ tan ko dawa tan arta so yehi duggoye walla okkiya dépense jooɗa ɓe worɓe no keewi ɗumde kadi anani ɗin ayi bajina gooƴi katon min avowama gorko o affaire o école mbiyaɗo ɗo min kam mi haw wi hen miɗo wawi wiide collége gonnoɗo amen ɗo ko collége jakkowo sukaɓe min nde wonno ko min nawata ɓiɓɓe am batu watta toon foof mi yahat nde kala jangguino ɓiɗɗa mo mi andama kala directeur o mi andama en jooɗotat anan te mi yahat ñande fof mi aftoyra men mi nawataɓe somi woni matin mi nawataɓe e après midi mi yahantaɓe somi woni après midi subaka ko mi nawataɓe mi yahan aftaɓe ɓe gara mbottoni nawtaɓe batu kala mbaɗo ngo to école mi yahat mi tawtore waɗi hen jangguinoɓe ma mbiya ko ɓe sympathisant nandi loppene ɗum nan toon ne waɗi jinnaɓe welsindiɓe ɗum waɗi jangguinoɓe ɓe ganduɗa hoore maɓe ɓe gandani puisque cukalel wawa nede hoore mum so tawde école woni a jahata ko ɓinguel ko ɓe yiiɗi ko mbaɗata min ɓiyam mbimi de mbimiɗo ittam ɗo par ce que yaha collège ɗuman tan ɓe mbiyo mbaɗam orienté e technologie mbimi ɗum wonta mo sali kaɓimi ɗum ha guittu ɗum ɗo mbaɗe min koye privé kono dental amen ngal nde sukaɓe heɓɓe bac ɓe nde o nodda ɓe mbaɗana kadoji nden o haalta min mi yejjiri ɗum tan wiyo mi dem heeɓi bac kono ko Allah e babam saabu min no jiɗirnomi ni so babam accirinom noon tan mi hettani bac par ce que ɓe gondunomi ɓe fof hannde ko hay CP ɓe keeɓa hay ɗumanɓe hay diplôme ɓe ngal regete noon si babam ittanom ɗon ɗum ko kanko settimi hakkude yimɓe min tawi mi yejjirino ɗum nenen ɗum ko hawa ɗum gandan ɗum ɗiɗo goƴaji fof no woodi heddi noon goto fof he ko hawra e leydi ndi a hen sanga a wiya ko ɓe jogui ko racisme codé si a ɓurani wattu hakkille a wawata ɗum ande te ko hunde nde hoccotako fof mbattanama tigui hakkille jangguɗo tan wawata ɗum yiide o jarama ɗum jinnomi hen ɓeydude a jarama baba ko ɗum ɗo bandiraɓe eɗen keewi haalde jewte meɗen mbiɗen ko ɓe mbaɗi Bordeaux ko beela hande won sukaɓe fulɓe daratoɓe walla dariɓe nangue hoore mumen waɗoɓe hono ɗeɗo gueɗe jaraniɓe ƴettandeɓe billet neɗɗo ummo Afrique ɓe gadda ɗum ɗo fodde lebbi tati jangguinaɓe hoota taw ko kamɓe mbaɗi billet mabɓe ɗon ɓe mbaɗi oɗo gorko biyetenoɗo Jiggo Tafsir yo Allah yurmomo yaafomo o wardama amde belade o wardama saabu wonko miiji hayso tawi o waɗani ɗum noon yo Allah yurmomo yaafomo on majjanimi yarima bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini on goto moɗon ko inde mum no yettode mi salminimoɗon e dow indam Alassane Diallo mi salminimoɗon kadi e dow inde Seyel Wuromol e dow inde Wuromol e ɗo wiya kadi hayyo Wuromol naɓe Seyel Wuromol naɓe e hayyo Pulaku fof eɗo wiya yo wur Pulaku yo Allah wonde Pulaku kala to wawi wonde no dokki kam teddugal wiide mi haalde dow inde salminde yettude jarde dingiral fulɓe noon koko kewɗen wiide ko kosam meɗen yane kodde meɗen donc eɗen belti no feewi enen fulɓe fof ɗen belti ha tengti noon min seyenajo ɓe welti hen ha no feewi e ko wiyete kono ko ɓiɗɗo jibinama yo wuur e ngal ɗo dingiral yo Allah wat ngal dingiral gurngal keddigal e nder Pulaku e kala to wawi wonde e caggal ɗum seyen noon ko fedde kadi ne jaara dingiral fulɓe no feewi e bismama ngo ɓe bismi ɗum ngo ene yetta dingiral ngal e ko fedde nde ganduɗa darini tan ko cellal e nden ko ɓiɓɓe seyennaɓe ɗanniɓe wonɓe ɗo e France
eɗe sikki noon enen fof kadi so yen hono yaltuɓe gure meɗen africain ko arga ɗo fof ko fedde nde ngannduɗaa daranide kadi ƴellitare e jangde e mahango e dendagal ko wiyete développement e wuro ngo e so yen yimɓe heewɓe ene nganndi ɗum woni ko sare kayiɗe ma won 17 kilométre e wertago ɗi banggue funnankay ko wuro ndema e gaynako woni noon e jangde fof nan ɗon pulagol tawe ɗum noon min jetta dendagal yimɓe arɓe ɗo ɓe min jetta ɗumen dendagal pulago kawre min jetta ɗumen bismoɗumen e caggal ɗum ɗon kadi ɗa salmina moon e dow inde o haalino inde catal pari ene wayino hoore catal pari tabital pulago catal pari ala ɗo o ɗanniɗo ko min woni cukko makko ɗum noon min beltima kadi minen catal pari tabital pulago catal pari e noddago e radio dingiral fulɓe mo noddimin ɗo e hare meɗen noon en fof ko wotere minen tabital pulago catal pari tabital pulago pari jeeya koye catal ngal ngannduɗa puɗɗungal e ngorodi ɗaɗi tabital pulago ko heen ngal jeeya ha hannde e ngal liggoɗen golle min noddata ko fulɓe fof yo tinno ngara gona dohol gotol pellon ɗa pellel ala ko nafata men hay batte tinnoɗe enen fof ngare naaten tabital pulago so tawi en gonini enen fof fedde wotere ko cohluɗen wawde wadde fof mbawi hujjaji en fof mbawi yoltude ɗum ko heen banggue goɗɗo keddiɗo e noddanmi ko yo tinno yo fulɓe to mbawi wonde fof yo tinno koɗo jangguino yo koɗ jangguino hande caɗele gonɗe afrique o ɓuuri hen jogade caɗele ko enen fulɓe kadi hay goto yiiɗa pullo ha tengti nder ndiɗo leydi nde gonɗen dendagal leyɗele afrique gurɗen ko enen ɓuuri jogade caɗe ina jeeya hen noon wasde meɗen hodde yo tin fulɓe tinno koɗo jangguino ɗo woni ko ɓeydanmen en jonnotako caggal ɗum noon ɓe jogii aadi kala to fulɓe ndenti ɓe heewno yimde hay ko yimre wootere e yimre nde kewnon yimde noon soit ko yimre Yerodoro Diallo walla yimre Jiggo Tafsir e koɗe battinde ɓernda walla yimra min hooram kono noon ɗo jimami tan ko yimre Jiggo Tafsir e sikkala mo nani Yerodoro Diallo fof nani Jiggo Tafsir ko gorko mo ngannduɗa haaɓe nima ndimago muɗum maayini ɓiƴol ngol e nder nganndanɗa hoorema fumba ha maayi to heddi to te yimre makko ndeɗo nde yimno gila mbo heddi miijoji makko e golleji makko ha cayi en gonaji jittoke namtoren kaaɓe e yimre makko no ko niɗoɗorima o wino ko ukka ƴiƴam mawɓe ma balna urgol leydi ma jeeri e waalo fof ko ma donɗa ɗum koye mawɓe ma laamno pooɗe e ɓalji ma kollalde tinde waalo ma dille e dento diiso ma batuji jagge mawɓe ma dille e dento diiso ma batuji jagge mawɓe ma ɗum ɗo fof ko leydi ma kayri de nde eero ma caagol waano caalli ma yimata ko ñagɗe mawɓe ma haa koye puɗi leɗɗe ma soññat foɓɓana ngamre ma olloy kaatude daande ma nodda ndi ko leydi ma Jiggo Tafsir yo Allah yurmo ko yawtama en jarama bandiraɓe en salmini on goto e mon fof inde mum yettude salmini yo Allah wallu pulago ɓeydana meɗen moƴƴi Diallo Alassane Demba walla Alassane Séré mataw bandiraɓe ko noon tigui en jaranmo nde won noon sawru fi noon ɗo Jiggo Tafsir ndu fi yoga e ɓaleɓe ha tengti e kanko kaldannoɗo e mon joni o ɗum noon wadde mataw ko erago enen tigui jaggodiren ndenten gonen gotum koko nafata men bandiraɓe mataw en bismoto ɗo fedde jafoɗon wona fedde ko radio hono no radio dingiral ni nane en kettima wonde kanko jaaɗamo Boubacara o nde fuɗɗode haala makko o wi omo yetta Allah omo yetta Ibrahima Oumar Kane saabu wallimbo e miijo mum e doole muɗum e humpita muɗum
ha radio dingiral dari ɗum noon wadde kanko Adama no o jarama nde wonno neɗɗo woto yejjitɗo rewno ha yettiɗo kanko Tidiane no mbo wiyanno woto foof jejjiten ɗo ummiɗen beele janggo sen mbiyama holto ummi ɗon kaalen ɗo umminoɗen walla sen mbiyama duttoɗe tawaɗen gandi to umminoɗen ɗum noon mataw Ibrahima Oumar Kane katanti lignol gardiɗo radio Agnam bisimilla ma konngol yeeso ma jam hiire moon bandiraɓe en jetti jomiraɗo joom bane bawɗe baɗowo ko wela waɗa nde wela waɗa ɗo wela taw waɗiri kono welira kalo goto wi minen fulɓe min ummima kala gaño amen min ufnima min daranima janggude o pular mo fuuyani balluɗo min e famde ɗemɗe ɗe min muynani kala biɗo janggani ɗemgal mum hande surima so ɓoyima min mbiɗo min ɓurima bandiraɓe fulɓe e inde radio dingiral fulɓe gardugol Adama Boubacar Dia mi salmini on mi juurima on mi jaari on garmi hande koye koyɗe kewɗe kono fof so renti arta tan e gotal so tawi woni woto e gure fulɓe noddi eɗen poti tawede so gotiri e leyɗele fulɓe noddi ko noon so goto e fulɓe noddi ko noon so woto walla wotere e fulɓe noddi ko noon kono mi wiya mi innitoro haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe e fedde wiyetede kisal e ɓamtare Agnam e indam ni min Ibrahima Kane katante leñol musidɗo mon en jetti musidɗo gonɗo sababu dental men hande yimɓe kala to goni ene poti darade wooda ko mbaɗi ma yi hande jeeyaɗo Seyyen Wuro Molo mo meeɗani yiyede e batuji ɓamtade pular ɗo e Farays arda ɗo hande saabi enɗam wadde neɗɗo fof ɗo woni ene foti darade etade wadde hunde sa waɗi hunde sa noddi bande en noto so bande en gari bandam en gari so rendi wona leñol ngol wadde noon sen mbi kaalirɗe fulɓe ene jeeya e miijoji Elimane Gamaji nde o wino so tawi fulɓe hande mo woni kala waɗi buuɗi nogas keɓen haalirde e ayawo ngol konngol lolli musidɓe heewɓe waɗɓe kaalirɗe en mbawa wiide ko ɗon ƴoogi miijo ngo kono haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe kam ko ɗon ƴoogi miijo ngo so wiyama hande e nder leñol men so wiyama subalɓe noddi subalɓe ngara ha keewa ƴetto mbaɗa pekan mbaɗa gueɗe kewɗe gam jiidude hinde e yidde wadde so tawi haalirde noddi kaalirɗe noto so wiyama leñol ngol gollani walla rentani walla yiɗodirani ɗum ɗon hande wonko firi Amadou Moutar Thiaw wiyata wonɗo ɗemgal ne haala ɓernde yetta walla wonɗo ɓernde ene jaɓa ɗemgal yetta wadde bandiraɓe tedduɓe hewɓe ne mbiya goppen haala kono noon haala wona hunde famarde saabu hay jomiraɗo teddutoɗo o nde o nuli nulaɗo mo jami kiso ngoni o yomni ɗum ko haala ko kan haala famni rendo
holko gollete golle mbaawi rewde heen jibini ɓamtaare wadde haala ene moƴƴi kono Jibril hammeliimi meeɗi nande no haala konngol o wii katantagal ene moƴƴi kono mehal ngal moƴƴaani wadde haala ene moƴƴi kono meha ka ala ngartam yo yaade golle jogoɗen ko yiyoto memoto wadde jomen kaalirde en ɓe jaarama jokken golle paamen wonmo arani ha yetti en wi en min jii ko mbaɗa toon koode kono wonɗo woni e galle mum aɗum wonani ɗum tuɗal jangirgal walla wonani ɗum baajorgal walla ko haalate ko micco hen sal yomi kam ko gonmi ko eko jahannomi ko eko kalannomi ko beele ɓe haaloɓe ɗo koɓe yiɓemi wadde kaalirɗe ɗe ko hunde mawde e nder ko mbaɗeten ko heewde kaalirɗe kadi bonani Yaradoro Diallo wi inɗe keewi innaɗo ko goto haalirde fof waɗade joftata koye pulagu joftata koye leñol ngol wadde no ɗe kewri fof ala caɗele yo taw tan ɗe kawri e konngol gotol mawninde e wurnude ngal ɗo ɗemgal e ngal ɗo pinal ɗum so hawri to jiɗɗa fof yo haalirde ma innire to jiɗɗa fof won to jiɗɗa fof yaaru kono yo taw tan ngal ɗo gueɗal ne itta en nani musidɓe ɓe kaaliɗo fedde tabital pulagu musidɓam tedduɓe hande e rendo leñol fulɓe e nder pulagu hande ma woɗɓe haawi noon no kaldatmi ni ma woɗɓe haawi mone fof ne wawi jogade fedde mum nde yiɗi kono tabital pulagu fonno hande waade e meɗen kono nulaɗo mo jami kise goni waye l'islam ni aɗa wawi wonde e mbaɗiji certude ndewa almameɓe certuɓe kono hay goto wawa nadde e l'islam ɗon ɗo wiyani mboɗo seedi gueno ko goto e kolongal mum nde weela fof dawra coñal Mouhammadou ko maccuɗo makko nelaɗo makko o woni damal wadde tabital pulaw bandiraɓe tedduɓe so goto darima fuɗɗima wiide en ndentani en janggani en jiɗodirani mbiyamo eyi hadema hade ɗum tawo kartal ma tabital pulagu to woni so ngal arani mbiyamo eyi ya yiilo e ngal gara kalden no pottirta ɗo police hande e nder leydi faresi ɗi mbiya aɗa waɗa gueɗe goɗal haala mbiya carte ma d'identité taw to ɗum waye mani no jettortoɗa e leydi ndi ɗo mbiya hoto préfecture woni no kayitaji keɓrete holno golle hol hoɗorde holi ɗum a yiyatano hay alkulal jaaha ha mbatta jogade ŋarema nanna ngaluma e fawru jaltinaɗo hay goto tawaka sa wi min hankadi e ngandi ndi ƴoƴi wawa janggude wona gonga ngandi ƴoƴi kay ɓuuri ka ngande bandiraɓe tedduɓe wona yewtere heeride ko ballodiral somi ɓosi ɗon seeɗa tan e heññoro ɗo gueɗe ɗiɗi hen gueɗal wasata hande hettotoɓe kaalirde tengti e dente WhatsApp nanoɓe ene haale koɓe mbiyal catal heblo sukaɓe Afrique catal heblo sukaɓe Afrique ko caggal nde teskiɗen eɗen jogui caɗele jangde sen laari hande ko wayno gendi Sénégal wiyama toon yo jelari itte cukalon jagguirama no jinde no jine no kurjuru e nder laamorgo nawtama cuuɗi mumen koreji men jolfuɓe eɗen jogui duɗe ɓe mbiyata ɗe ko daara aɓe pewni ha feewi yimɓe naata janga cafro kolta laaɓa keɓa gandal e duuɓi dottaɗi ɓiyede tan ɓurana ko haala Allah komo Allah yeeɗi wawata ko cemte koy Allah wiyani noon de a janggat tan mbawa ta jooɗima galle mo ɗe ɗum ko haala Allah janggui duuɓi nogas wawani haala Allah yeeɗa mbaɗa fares wona haala Allah mbaɗa pular wona haala Allah a janggat tan e duuɓi poɗɗi janggede ɗi a wawi bisimilla naftoroɗa a wawani goppalani ha goɗɗum wona duuɓi temedere aɗa jangga jibina ha ɓiye mawna ha ɗum aɗa jangga ɓurani yomiri en ɓurani ko mbatta ko ɓurani jomiraɗo wi e nder deftere mum teddude nde
rondiɓe deftere nde tawɓe naftoraki de no hanniri ni way kono mbabba ndimdaba defte ni oye morgal dimgal musibam tedduɗo wadde noon dental ngal wi mbaɗen feere dañen janguirɗe ɗe ndenduɗen gadden hen sukaɓe men ɓe soɓe ndiwama hande Dakar koreji men jolfuɓe potti cukalol mumen nanno yiɗumen e daaraji mumen paaɗo Fuuta paaɗo Ɓundu faaɓe e nokkuji mbaɗi noon on ne so ɓinguel mum artirama toon holto faari ɓe gonta dognoɓe laabi e ngan sanga daɗe ɗen woni banggueji eɗen jalanno duuɓi jawtuɗi jolfu mbiyata ko walla laalina naggam e naggam hande laare ayowoji ɗe jangde lamɗe wiide car rewɓe wora fulɓe ne jooɗi caggal mbiya kañum ɓuuri foof bandiraɓe sa janggani wonata ko kutorgal bande en e tonggol dental ngal wodama ɗo e Farayse mbatten hakkille ardi ɗum wiyata madame Tidiani e gastere wiide hutortoɓe WhatsApp hande e windere nde tengti e rendo pulaku gande koy ko haare sukaɓe wonide mawɓe oto cikke ko bolle puyɗe ɗe ñande boni toon tan memat ga ñande boni toon memat ga feere sakkama dental wiye suudu sarɗiji fulɓe kala gardiɗo dental warsa bisimilla makko kanko goto noon goto e dental foof sen ndi ko fewani kalden law sen ndi caɗele pewjen kalden law aɗa jogui kalisi ma tan jaaha jeere jinmi ko iPhone jinmi ko Galaxy naggam jinmi ko naggam cooda jawdi ha heewa jiima e maggal angal waɗa foof ko nana anda memaɗo memetaki nelda ko neldetaki yiyeɗo hanani yiyede banda men battodiren hakkillaji wadde noon kala jiɗɗo bisimilla mum e ngalden dental mbawen jokkodirde hen jokkodiren enɗam ƴeewen ko jeheten ko e ko mbaɗeten ko wawa naftude en e inde haalirde Agname Ɓamdi Pulago Agname Yeriyaɓe e inde kaalirɗe leñol ngol pop oɗo sowno ɗo Sambu Kuyati ko koninke haalirde Agname kaalirɗe fulɓe foof min jetti min jaari Adna Boubacar Dia so tawi dental Pulago noddama ceerno Mamadou Alassane ceerno Niang jooɗima ene kaalana en gandal ceerno Moussa Sow Bakry Kanté jaggi olel jirla hakkude men kala ken dañani ɗon taw ko en jeɗaka kono waɗama ɗo haani waɗirama no hanniri bandiraɓe Seyyen Wuro Molo bandiraɓe Pulago bandiraɓe daraniɓe ɓamtare gueɗe jarama on jarama yo taw wona hande woni battan wattande joɗɗe meɗen jokke golle jokke golle jokke golle on jarama kono noon joni mataw en kuccanat fedde men wiyetende Hayyo Bandam so tawi eɓen ɗo bisimilla mabɓe fedde Hayyo Bandam noon gasa ko fedde sukaɓe tigui tigui ko kamɓe tigui woni ɓe tabital Pulago ƴamata beela sukaɓe ɓe ina gara jokto tabital Pulago ɗum noon Hayyo Bandam so tawi eɓe ɗo bisimilla mabɓe Ndiaye Diatta Ndiaye mataw bisimilla ma eyyi mataw siftinde bandiraɓe ɓe inniri fedde mabɓe fedde Hayyo Bandam noon konngol ngol no gasa dumunna no yawti ɗo ngol waɗino dille no fewi e rendo fulɓe mataw ma en gartu hen ko ɓoyata ɗum ummorino mataw koto Elhaji Baba Mal sahande o waɗata manditare makko yogo hen wonno kalirno ɗum en majjani noon ko neɗɗo innitortoɗo ko pullo taw o wona pullo o innitorto ko Pulago beela omo jasna Pulago beela so haalama wiyende ne de koye mabɓe ummi kono en majjano baɗɗo ɗum o ɗum noon Ndiaye Diatta Ndiaye on jarama fedde moon Hayyo Bandam bisimilla ma on jarama jaam ñalle moon fulɓe on calminama goto kala inde mum yettode mum ko weltanade on tan dento baari ndi min kam mi wona bawɗo haalde kadi mi sikku mboɗo famɗiɗi hande darade ɗo e haaldude moon kono ko teddugal tan ɓe mbi teddugal dasatake rondete wadde ko darade ɗo wadde salminde on e dow inde fedde Hayyo Bandam woni ko sukaɓe fulɓe renduɓe tan
min ñaago on duwaw ala komin jiiɗi minen sowona pulago haysko woni koɓe mbiri ho pelle ɗe keewi kono eɗen ñaago Allah tan yo yaaru yeeso fedde hayoma bandam nan ɗo to wonno ko ɗon tan woni ha joni eɓe ñaago on ballal no feewi no ballon min e hakkilantagal ko sukaɓe min timmani mi salmini on e dow inde hayoma bandam foof on jarama oɗon jaafo kadi on jarama no feewi merci. moƴƴi on jarama fedde hayo bandam mataw ko erango tan faade moon kala ɗo mbawɗon wonde tinnoɗe kam jokkoɗon e tabital Pulago international saabu ko ɗum woni fandare men dental sukaɓe wuuro Molo ko sukaɓe jibinande ɗo e ko eɓe tinni so gueno ko lewru walla lebbi ɗiɗi foof eɓe jiyodira gam noon ɓe paaniti hen ko haddeɓe moɗede ɗum noon mataw min mbiyaɓe bisimilla mataw ma en dokku hono fedde wuuro Molo e hoore mum fedde nde ganduɗa ma wod garɗo ɗo joni joni ne gasa tawa ko Diallo Adama Hammad ko addi ɗum mataw en ndewat e doggol men siftinde tan no wonande maire wuuro ngo omo ñaago yafuya o neli ɗo ko beteɗo Faty Sy saabu ko kamɓe gollodirta toon to mairie Corbeil wadde Faty Sy bisimilla ma mataw addani min uddidde ko waktu dokkodiranoɗo o kankone o arani on saaha kadi min keɓano humpito labtungo e noppi amen walla e hakkillaji amen ha min ganda ho ko haɗi bof yaade laɓɓitinde tan wiide hono garanɗo ɗo wuuro Molo ma en noddumo soko wonno mbaɗirɗen doggol ndewen hen ko yettinde nelal tan Faty Sy garanɗo maire mo Corbeil e son ko ɗum jinmi wiide en jahat ko fedde timtimol noon jeeya koye pelle guure ko Wodabere naaɓe kono ko adi eɗen garay Wodabere e jaafoɗon dokken garanɗo ɗo maire mo Corbeil o wiyete ko Faty Sy ko kanko ari o wello hen konngol no way waade foof on saaha eto ɗen raɓɓiɗinade saabu waktu o nena wafiya ɗum noon Faty Sy bisimilla. Assalamu alaikum bandiraɓe mi yinno wiide bisimilla monte Corbeil et son au nom de la ville de Corbeil parce que liggoron ko maire donc au nom de la municipalité je vous souhaite la bienvenue amin belti hande ko weltare mawɗo par ce que dinguiral fulɓe ko enen foof so fulɓe innama tan ko enen fof inna donc en dillaɓe donc hande ko weltare mawɗo amin belti emin mbiyon on vous souhaite la bienvenue voilà c'est tout ce que waɗani jaafoɗon noon pulaar mo fewani so taw e sal he tawne woodi jangguinoɓe pulaar je suis prenante mbo yiiɗi jangguinede ɓolo tan donc on jarama bandiraɓe on jarama merci beaucoup alay joni bon assalamu aleykum calmini goto fof ina mum yettode mum ko fedde nde won suwade ɓamtade Wodabere naaɓe gari ɗo e noddago dewral fulɓe e dow inde Harouna Sadio Ba donc ko weltare tan e salminde bandiraɓe foof enen komin suwade haal pulareɓe jibinaɓe to e Sénégal Allah addi min ɗo tawi ɗo suwaɓe wuuro amen aussi jibinaɓe ɗo henne ko jiɗi rentinde min keɓɓiro ɗumen min gandi ɗumen culture mumen holko woni pulaar holko nafata pulaar e dentagal e suwaɓe Wodabere naaɓe foof ɗum woni erago amen ɗo e leydi he min nani kadi radio dinguiral pulaar ne waɗa ko journée bandadi en mbi min gara min tawtore min kalan kadi bandiraɓe holko min goni e dow mum eyyi ko weltare tan e salminde goto fof inde mum yettode mum o e dow inde groupe lelawol Wodabere on jarama moƴƴi ɗum noon on jarama radio dinguiral fulɓe ne yetta dendagal Wodabere naaɓe kala ɗo ɓe goni ɗo ɓe goniri nde won noon ko e rango famede e dendagal guure tawde noon ɓe gaari ɓe notitima eɗen jaraɓe e kamɓe e dendagal guure keddiɗe eyyi ɗum noon mataw en jawtat e radio tulde dugango e hartallo ɗum noon
mataw musidɗo meɗen Diadia o ari bisimilla makko radio tulde dubango hartallo jam ñalle mon jam hiire mon musidɓe tedduɓe no yoga e haaliyankoɓe mbirata ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam eɗen jetta Allah jettuɗo hoore muɗum gila tago ala eɗen jetta Allah gandinɗo en no yettirte kono eɗen jetta on Allah kanduɗo tan e yettede ko noonne kayne jettirten Allah nde Allah tagi tago ha tago dañi yettude tago on ɗon jettor walla ngunɗon jettor so tawi en juumi musidɗo meɗen miñi meɗen Ibrahima Kane nanɗo wattata en tan koye lawol eɗen jetta Adama Boubacar kono eɗen jetta radio dinguiral fulɓe e darde muɗum labtude kono darde muɗum heeride e findinde pulagu ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewo ɓe worgo ɓe sahal e ɓaleri jamma e ñalawma ɓe ceerani kono noon hunde fof ɓuuri yodde e aduna ko yettude hoore mum nde tawno neɗɗo tan ɓuuri andude hoore mum sinno tawino o wona ko jiɗɗo juumde ko kanko tan andi hoore makko kadi foti andude hoore makko heddiɓe ɓe fof jogoto e makko ko sikki e yakare holko jeeyi sababu eɗen mbiya eɗen jetta koye men sabu ke e nder radio dinguiral fulɓe jeeyaɗen finde mum ko eɗen jogdi yewtere e radio dinguiral fulɓe talata kala yewtere nde wiyeten ko cakken peeje hol peeje ɗe cakkaten holɓe cakkanten peeje cakkanten peeje ko leñol ngol sakkante peeje ko fulɓe leñol ngol wonduno ari e saaha elle eɗen ɗeɓi andude e koye men dojji men keewi goytali men keewi en gonata en nafata en ndentata en mbaɗata ni walla en mbattata ni walla en jahata to en jahata siɓande en dañata mbiɗen noon cakken ndeɗo cosen ndeɗo yewtere mbiyen ɗum cakken peeje nden yewtere ene jogani en ɗum musidɗo men miñi men est ce que aduna est ce que ko woni e aduna est ce que ko taari aduna suka mo ganduɗa en meeɗa yimirde e muɗum hay sa goto sinno tawino wona joni wonani hay hojomaji joyyi Aboubacry Kanté min gandodiri joni kene fodda duuɓi ɗiɗi min meeɗa yimirde hay sa goto sinno tawino wona oɗo saaha joni joni mo garmi ɗo o mi andama o anda kam daaɗa men tan ne gostodira est ce que aduna est ce que ko soomi e aduna kono est ce que pulago sinno tawino mi ferguitima e makko walla o ferguitima e yam somin kuccodiri hande min gurnodirta o leŋo mi leŋo o aña yiidemi mi aña yiidemo kono ɗum waɗani ɗon ni tigui pulago foti waade ni pulago hani waade danino jarloɗon jaafoɗon mawɗo goto o wi wa en eto serdude hakkude needi e fottude asli mawɗo jaafoɗa ɗon eɗen naata ɗo en e pulareje lugge nde tawno en jeeya ɗum ko onon jeeyi nden ɓe pooɗodiri konnguɗi ɗi ɓe mbi yoɓe jaa ñawoore biɗo needi o eɓe mbaɗa dardarel goto e mabɓe fof rokka dalilu holko jeeyi sababu needi beele neɗɗo ne foti nehaade beele neɗɗo fotani nehaade Allah resi reeni omo jogui ullugel makko ullugel ngel subaka fof o yarnat ɗum kosam o ekkini ɗum needi so yimɓe gari o wiya salmin kaari ullugel salminma rokkuma jungo tes
ullungel lelo ullungel lelo ullungel yaha ullungel yaha ɓe mbimo yi ngel ullungel de ko nehi ngel ndege eɗen poti nehade no ngel ɗo ullungel ni goɗɗo o wi ala koto jaawe o somti tekkere makko nde somno ina woni toon dombel o yaltini dombel tan ullude ƴeewi funnague hirnague rewo e worgo yiyani hay goto tan mabɓi ullungel o wiɓe ayi ullude de fotti ko jeyno ko asli mayru ko so ndu yi ulludu tan no yi dombel tan du mabɓat ɗum ndeke enenne tinnoɗen potten asli meɗen o needi de ene moƴƴi kono tinnoɗen potten asli men ko ƴiƴam men ko pulagu en mbawa wonde ko wona pullo pullo wawa wonde ko wona enen ndegere en etoro mahade e pulagu meɗen ngu mawninen pulagu meɗen ngu mbasnen sofnude pulagu meɗen ngu saabu gueɗe ɗiɗi haɗe keeɓe tati eɗe cipe e pullo ko ƴiƴam pullo ko ngari kono pullo de ko gacci pullo mo ala gacce ko mbaddetene mum bandiraɓe sehilaɓe namdal pullo fo mo ala gacce hol fo ko mbaddetene mum saabu so tawi en cuusi suddade gacce firti ko en mbari leñol ngol ha maayi en kulat gacce ɗum noon ko miñiragel mon bandiragel mon sehil mon musidɗo mon o heɓtini Samba Kouyaty min meeɗa yidirde o moni en yiya Samba subaka goto min meeɗa yidirde kono mi heɓtini ayawo makko ɗo ɗum ɗo fo de ko winode nane eskay aduna yimɓe sene gollo yo gollodo ko moƴƴi sene kalda yo kaldu ko moƴƴi radio tulde e dubago e hartallo dande gelloje e radio dingiral fulɓe ko funeɓe kamɓe jiɗɗi hay duuɓi kamɓe cosda kono ko minen liggodi radio tulde ko minen kadi liggodi radio dingiral fulɓe ɗum noon yo Allah sembina en rokka en doola keɗen kaftoro añɓe men sibu holto en jejjittu saaha fof siftorde konnguɗi ɗi mawɓe meɗen goppiri en ɗi Mamadou Samba Diop en yo Allah yurmomo yaafo so eɗen jiiɗi pular meɗen o ɓamto en jaɓat ɗum janngude miñam o rippi hen nane neɗɗo wawa yodde o wawa ngarɗude o wawa jogade jimmi o jogo fofof sinno tawino wona o woppi jangde makko nde caggal ko joguino e ngari fof soofi o wawa ngarɗude ɗo ala dental ɗo ala jangde wawa wonde so eɗen jiiɗi folde en janggat so eɗen jiiɗi dadde en janggat so eɗen jiiɗi yodde en janggat wona ngari pulagu mankira ala kala mo jiiɗa gorko pullo sagata pullo sa yiɗuma heptintu sagata debbo pullo sa yiɗuma heptintu kono wona ɗum woni haala ka holko woni haala ka woni haala ka ko janggen ɗemgal ngel kamnen ɗum ɗo ɗemɗe keddiɗe ɗe keeɓi ɗo no Mamadou Samba Diop en ni sen jiiɗa ɓurede en jangat tindi men daari men cifti men pijirloji men ganti men ɗum ɗo fof mbaɗen ɗum kutorɗe men mbasen woppu ɗum caggal sabi ko ñeeñal meɗen ngal tan yonnata en kangal tan jogui fittandu men fittali men ɗi jogat ko jogaten ko jamma e ñalawma ko fof garten e gueɗel gotel so tawi en jaaɓi windude ke en fulɓe kaɗen ɗon bandiraɓe sinna katante leñol woyi ɗum ha tampi o duki ɗum haw tampi min janti e makko minen fof min mbi ko kaɗen e wiide komin fulɓe ko heddi ko koko loowi e nder meɗen yaltata goppen ɗum wona toon hutoroɗen ɗum ɗo poɗɗen hutorade ɗum ɗo ɗo en potani hutorade ɗum ɗo holto nawen ɗum toon saabi sen nawi ɗum ɗon tan ɗum bonnat saabi goto e meɗen fof ina jogui gueɗal ɗo heedi goto e meɗen fof ina jogui ko wostodirta e goɗɗo on mawɓe meɗen hanki mbaɗatno ko commerce biyeteɗo troc systéme troc gadda gawri mi adda liɗɗi gostodiren haaɗi haaɗa ko ɗum mawɓe meɗen ganduno hanki on jarama yo Allah teddi noon ko alda e ɓuddi
oɗo noon ko kañum woni Amadou Boukary mo radio tulde dubago e hattallo dande gellode Amadou Boukary mo mawɗon Amadou Boukary mo pulago haɗi ɗum ɗanade Amadou Boukary mo pulago haɗi ɗum ɗoygol Amadou Boukary mo ɗannantoɗo sababu pulago mi ala goɗɗum e gurdamam jangde faraysa nde koko jangga tan koko wirti kono ɗum ɗo koko jeyɗa ko ƴiƴamma nde kada foti teddinde ƴiƴamma holto coofe on coofani kala ɗo gonɗon garɗe wutteji joɗɗi ɓorno ɗe mbason fayidede ko heddi ko saabi goto fof ko gari mum goto fof ko ɓorna teeri mum teddinen ɓorna teeri meɗen ndi kono janggen jangginen salamu aleykum wa rahmatullah on jarama dillo Alaji Seydi Dia Pullo andi wajjani yoɗani rimɗani hamadi parcillani suyama ko pulla mi jaɓata wajjani yoɗani rimɗani suyama ko pulla mi jaɓata billa durama heñaki o ñaki jeelani jeedani sokkani wata ka ndemani gasirnaki nam mbiɗi Seydi Dia neɗɗo watta ko jukku mum jukku woppetake caggal jukku wona wuttu ligge appartement jukku liggetake appartement wimi yejjitimo caggal ala sa yi yaade gaɗa fa yadate Seydi Dia ko hanki noon Amadou dañi waɗi faade Boubou Diagne wonama sampoli soɓe kaɓe rewɓe fulɓe ɓe darot soɓe kaɓe rewɓe fulɓe ɓe darot hanki ko noon wano dage pulagu kala to worɓe daari rewɓe ne daari ɗon ɓe jii rewɓe fulɓe waɗɓe ñalade mawɗo mi yi biteɗo ceɗɗo goto wiye Aliou Pedo ñande bara wuuro Madiw takki mana petene taccane fayi haɓoya Ali Boury Ndiaye joom suudu makko felli ha koyngal mum heela joni ene lootanoma fella ha puccini daɗi kanko mana bara wuuro Madiw fayi mana ndino kokki omo haɓoya mana ndino Ali Boury Ndiaye ɗum ko debbo waɗi ɗum ha joni kadi ko debbo tan jogui kadi ɗeɗon ñalade tan Amadou dañi waɗiroɓe makko ɗi no mbara Amadou Sampoli ndaw warande luwadu bour ɓe keeli hoore makko ɓe jogui ñawdogal ala ko ɓe mbawi makko ketel natata kuural huɓata ɓe lelni mboye lekki o ƴeewe oto nanguede duna ñamo jimi ɗe oto nangue joni noon ɓe mbaɗimo rewɓe ɗiɗo bellal Coumba Egge oya natti suudu tuppi suudu lumayi toon oya jaggi fenel o wufti warti wana wiyoto fulɓe safal desata ɗum ndeke ko noon tan Daoud Samba Dieye pulago ko ni tan ɓe fof ɓe jaani foti goni ko moƴƴani joɗani ɗumɗani so pulle mi jaɓata mbiɗa haalanma noon Souleymane Mamadou Sad o Souleymane Mamadou Sad wallahi Souleymane Mamadou Sad wallahi ko gorko torat moƴƴo feewi nde jettamo Jada Boukara noon e leñol muɗum seyru nama ala ko mbanna toon partiɗani gay kay wona godiri ɗo oɗo galle wona godiri ko dokkami ɗo woni seeɗa so Moussa Samba joni o wiyamade partillaji dolake nanɗa ƴebbi sababu pittali seyino ɗo mono laaɓe Yaya Samba nanɗo joni mawnude sagatami ɗo jimmi ɗo heeɗum eɗen jetta ɗum Seydi Dia dembe ga yima waɗi no watta ni noon bisimilla Daoud Dieye pula hankkadi noon nder men wimo sofor diso eyi bandiraɓe on jarama ha hande mataw siftinɓe bandiraɓe tan waktu meɗen ari ha ɗo saabu waktu mo dokkono ɗen kadi koko gasi ha laaɓi ko weeli noon gasata saabu fulɓe ne mbiya demalɗe ɗi ne musde soko noon laaƴaɗe ɗaccata ɗum noon wadde ko ɗum waɗi ɗum enen ne weeli ha maayi soko noon mataw on to doktala ɗen ko wona ɗum ko tan ma en dokkuɗo hono suka debbo goto biyeteɗo Hawali Sow ko gonno ko kanko wiyata hoore makko pullo mbo Gounass ɗum noon yooro waɗana men yimre no wayi wade fof on saaha ceernaji mo jokkita dokket Souleymane Mamadou Sad on saaha udda hirde le ɗum noon mataw bisimilla makko Hawali debbo mo Gounass bisimilla bandiraɓe oɗo de ko Haby Diam Demba Moƴƴere Haby Ganti jibinaɗo Seyyen Wuro Molo nehi Wuro Molo resa Seyyen Wuro Molo nehi Wuro Molo jeewal Alhaji Moussa Yero Moussa fuurɗo kuurɗo ñamminɗo haarni ko heewi wawa haalede saabu ɓiyam ariti kam min Diallo Adama Hamma dariɗo o somi ƴetti ñandude mi faari e lacciri e keddam hande ɗo leydi France o kanko
Diallo eɗen gandiri ko duwaɗo boyo aboɓe juurgal moɗon haɗi jammo oɗo ko denɗam tanam Fatimata Bara Ba jeewal Amadou Oumar Nia jibina wuro mawɗo nehi Fares oɗo ko esum Cillo Dia o ko esum Adam Boubacar kono kadi min ko denɗam ko ɓi kaw Boubacar kaali e Fatimata kaali de ngewal kaali kanko woni jeewal Amadou woni o yummum Amadou woni o Amadou ko baɗum Adam Boubacar o wiyon buɗɗinogal oɗo hennene ko Dieynaba Isaga jibina Seyyen Wuro Molo nehi Seyyen Wuro Molo resa Seyyen Wuro Molo ko jeewal kawoyam Mamoudou Dia minen min mbi kadi Dieynaba Boolo nde wonno lañƴi fo tekkino banggue muɗum ko Dieynaba Dioula jomum wuuri so rubani noon ko Dieynaba Dioula soppullo jeeri ɓagge mbewɗo mbaƴo bammina ɓuruɗo banggue fof ko an ɓuri ɗum wawde askinte Dieynaba Dioula Borgo Dieynaba Dioula Demba Dieynaba Dioula Demba walla mi wiya Oumar Demba a nani Dieynaba Boolo Siro o yon bunnogal ko baɗo ala ko mbaɗata ko Diallo e jarama seydi Diallo da o ko debbo pulo oɗo woni ɓiɗɗo yimande en seeɗa hawli guna pullobo guna bisimilla makko hikka wuri mo wuuri ɓuura yalla juuno balɗe tinnoɗe baba tinnoɗe no fewi bisimilla ma assalamu aleykum bandiraɓe ko ardi fof mi salmini on kadi on jarama e argol moon notiraɗe mantitare e radio dinguiral fulɓe onon kala on jettama e kuuɓal bandiraɓe Mamoudou yato gorko pullo moƴƴo no fewi sa wone makko tan mbiɗa ko pullo yettode o wi onon seyyen wuro naɗo fof jaari ono yetti on o wi albarka moɗon on tilima yo Allah junno balle mo ina battano yen battani kadi ko wuuri juuɗe ɗo inen moɗon eyi bandiraɓe mataw en gaari hen ha ɗo waktu men koko gasi ha laaɓi dokken on hawo ɗi Demba Sow mataw waɗana men yimre wotere on saaha udden programme o gasi ha laaɓi jafoɗon hen saabu so tawi en liwti ɗo wontata ko jalte taw ko alay saago ɗum noon kadi en yiiɗa ɗum ɗon jarama mataw ɗum noon bandiraɓe eɗen jima yimre meɗen wiyetende Nimsa Diangue bisimilla Nimsa Diangue mimi nimsi gam wasdemi janggude hay indam e nder bindi mi ronki yitude hay sirlam hande mi ronki moftude mi mawni kono Allah reworte jimmi andude jaami to ceerno wi kam neɗɗo foof ene foti janggude ko rewri Allah andude saabu juulo faati e simore ko ma wawa janggude ko nden julde makko wawata sellude ko ɗon julmi puɗɗimi janggude mbimi hayde mi janggani yomi takko andude beele hunde kam minne mami dañ andude jaami batuji mbeɗa heeɗi e haala janggude moni foof turi e dafte janggude ɓe tami kuɗi ko haala foof ɓe gone tongude sukaɓe tokosɓe jimi pularo fentude jimɗo foof cikka woni koye tinnude ha ɓooyam sikka ko min ɓe gone mallude tawi ko ɓesgu leñol ɓe gone dandude mbeɗa hetti e haala janggude mi yiyata bindi mi wawa janggude ha dokkami konngol kulmi gommi e signude elle wona yimɓe gommi e haallude hunde ne wondi tan e musde e mettude battumi yaade battumi hersude nde ko ɗo ko rusa mi suwa taw eggude no gummanimi laabi ɗanngal ɗi laabi hannde yaade cattude ngol lawol caɗele musde mettude no jettimi golle gommi e ɗaɓɓude ñaamido joom en bitikaji eɓe jiɗimi golle jaggude ɓe mbi kam français anglais pulaar e ngal mbawɗa windude mbi min kam ala fof ɗemgal ngal min janggude ɓe mbi kam yah an min kaytima golle jaggude jaami ko golle kisɗe musɗe mettude gollude battimi gollude ko jamɗe e kaaƴe ciment ko ciment ñallanmi jiɓɓude e brouetaji ƴettude ɗe golle musɗe meeɗa gollude ɓoyani tan ɓernam watti ɓuddude hay kesam watti ƴakkude turademi ƴettu hunde battumi ronkude jaami to docteur Cafro wi kam ar woppu ko tedde ƴettude addata ko sumtare maya mayde bettude ko nden ndennimi bago salam pellimi artude so ndungu tawi e lasgala jaggude so ceeɗu ari mi ƴewdaymi seeɗa aynude mi ñalla ladde ha hiira mi fuɗɗo jofnude
ƴeew ko wasde janngude haɗimi e ngal ɗanngal jawdi addude ndeke majjere e basal ko puneji ɗi jaɓata sertude kono ɗum ɗo ardi tan ko wallude somi dañi ɓiɗɗo mami yaw ɗum jangde nannude e mecci tindinde beele janggo ma dañam foftinde kala mo dañi ɓiɗɗo o sali ɗum jangguinde e o aduna o jogiri ɗum jangguinde nde yimre ardi ko tindinde sen paami ko jimmeɗo famminde ko jangde gonɗen hirjinde ab Mamadou Ba gorko mbaɗi grâce e sawro lawdi joom sowal fulom grâce on jarama